Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe. Dingiral jamma bela hetto bela. Min ngarti haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen dow mum, wiyeteende Koɗo Allah, nde Suleymaani Coy. Hanki noon en ngarino haa nde Baaba Demba wi suhaaɓe wonni ɓe, hono Samba Farmata en, yo ɓe ngummo e fewde genaale, ɓe ƴeewa e suka mo Abdullahi wiyata ene yiya to genaale to. Ɗoon ngoppirnoɗen, ko e ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Ɗo tan Samba en ƴefti peele pikku, tawtoyi Abdullahi Abu, ɓe tiindi genaale. Nde ɓe paandi woyndu Samba Ñondel, Samba funti bakkinooɗo peelo, serindi ɓe taartoyi hade rewɓe ƴoogoyannooɓe walla wuppoyooɓe paayde. Tato heddiiɓe ɓe ina ñuumbo, gooto kala ina jaŋto feere fotnde waɗeede. Nde ɓe naati genaale ɗe, Samba Farmata yamiri yo ɓe cabbo seeɗa haa joom wuro yetto. Ɓe coppini e les lekki culuhi, gooto fof deƴƴi wayno mumɗuɗo. Abdullahi yaltini laɓi mum, woni e settude coccorgal. Ko bismillahi, Baaba Demba itti ɓe miijooji. O addi lahal ina waɗi ndiyam pulloɗam conndi leɗɗe, ko yamiri gooto e maɓɓe fof yo sulmo heen. Nde o sulmi kanko ne, o joofi Abdullahi yo hollu ɓe yenaande nde. Abdullahi innani bannge to maayɓe leegal dow mbirnata. Nde o joofi aññeere ɗe ɗo ngaska ka woni ɗo, Abu heɓɓiti, ɗo ko yenaande Maymuuna Geddengel. Samba funti, goongɗini haala makko, wi ina woodi, ɓaadi mboɗo jeyaa e asnooɓe yenaande nde, wonaani taw hay hitaande. Ɗe koose puɗɗiiɗe moƴƴe ko miin e Hammadi Miñi ko coppi ɗumen. Kono miin wonaa ɗum woni ngoƴam. So tawii mi faamii haala Kaaw Demba no moƴƴi, cukalel ngel naati ko e nder ngaska. So en ngastiima, mate ko haa njiyen gooski maggel, sabu yenaneede tawata ko ngel maayi. Innama aade waawaa wuurde e nder leydi teeŋti e nder ngaska ɓaadi alaa henndu. Miin e miijam rabbo, so tawii ko neɗɗo tawata ko beddaaɗo gaay. Mbiɗo huli tawata ko debbo baɗɗo ajaande, maana fergiti añi koyeer e ayiba mofti gaay ɓinngel mum sahaa fof wujjiro ina ara muyninde e ñamminde. So en njaɓiino, en ñukkinto, carondiren, cabboɗen, mbele ma debbo naat genaale ɗe. Ko nde feere tan mbaawaten lelnude haa nanngen mo, mbaawnen mo nowrude suho wuro. Abdullahi to deƴƴunoo gila nde naati genaale ɗe ƴefti konngol. Ɗum waawaa aamnaade Samba. Cukalel ngel tiimmi e laadol teppe newe mum, dañi ko famɗi fof lebbi 4 fayi dow. Alaa debbo baawɗo jogaade ɓernde e muñal woppude gaay hettere ummiinde mum ko foti no ngaal daawal, tawa nawtaani ɗum wuro, hay sinno tawi ina jogori hirseede. Mi yeddaani noon tawa ko mo hoddiro yani e mum jibini ngel weddi. Kono joomum waawaa suuɗaade haa jooni tawa yiytaaka. So wonaa tawa o jeyaa e nokku he. Ete so en koddiri ko ɗum woodi, ma taw ko joomum waawata arde ga ñande fof ina muyna. Njaafoɗaa kono feere ma nde wonaa ko nanni. Baaba Demba hucci he maɓɓe yiili hoore. O ƴefti dihal keddinookal e lehel ngel, o woni e taaraade yanaande nde omo wisa. Nde fof hawri haa ko foti no toɓɓere heddaaki, o wi Abdullahi yo hollu mo ngaska ha. On joofni mo ɗo suhoowo e bojel ngel naatirnoo. Kamɓe fof ɓe teskiima maale laadol cukalel ngel, hay so laaɓtaani no feewi. Baaba Demmba yamiri nde ɓe ndestoto caggal seeɗa, o yaltini burel e jayba makko, o toɓɓiti e ngaska he, woodi ko janngi, o tuuti e leydi fodde cile tati. Caggal ɗum, o wi yo ɓe ngoɗɗito yenaande nde, ɓe keɓoya ɓuuɓri bannge funnaange. Nde ɓe njooɗii, o wi ɓe won ko Ceerno Seydu tinndinno en yo en mbaɗ. Caggal nde mbismi lekki ki o tottunoo kam ki e yenaande he e ngaska ha, o settiima so tawi ko seyɗaane, ma en njiiru giru men tuleendu wutta ummoraade e aññeere nde. E ngaan saanga, yo en ngartu mbaasen tampinde koye men, paamen ko geɗe seyɗineeji. So tawi noon en cabbiima ko juuti, en njiyaani maale duleendu soori, eɗen mbaawi sunnaade no moƴƴi mbele wooda ko njiiɗen. Heddanii en ko fadde seeɗa hade men ruttaade e yenaande he. Kamɓe njoyo fof eɓe kucciti e yenaande he, alaa heen majoowo sabu añde luureede. Moni kala ɗo ndaarata ɗo nana durna miijo. Baaba Demmba ɓernde mum koko fecci. Omo yenana kala nde duleendu wutti, abuu makko hotirta ko kulol. Gila nde alhaali o fuɗɗi, o wonaani e jam. So tawi kadi ɓe kocci cukalel ngel, ko caɗeele jogori wontande mo, ɓaadi alay sago feere waɗe no yummum yiitira. Wontanta mo ko werlaade eeraango e laamɓe gure diiwaan o fof, e he ina waawi yahde haa yetto laamu. Kala noon ko jilli laamu ɓuranaani mo. Sinno ko sago makko, kala ko joli hakkunde yimɓe wuro Almaami, tawa mawɓe njooɗoto njeewta heen haa jam dañe, laamu waasa tinde. Fodde 35 ndunngu ko lomtii e jappeere baam makko. Allah wallii mo, alaa nde laamu meeɗi hejji hakkunde yimɓe wuro makko. Laamu kay yahata ko arande lempo walla addude tuuse ɓili hakkunde maɓɓe. Kanko fof e wondude e ngoƴa, ellee ko Abdullaay ɓuri mo rondaade donngal. Ɓuri mo rondaade donngal teddungal. Gacce mawɗe njogori yande e makko so tawi ɓe njiyaani cukalel ngel. Nden kam ina jarani mo woppude aynude beyi sardi wuro Almaami, o hoota baraaji jeyi baam makko e nder Jolof. O fiɓaani yaarude jamma, ko ñalawma naange hoore kellaw, o ɓitata silaama makko e sawru makko, tawi hay gooto o waynaaki. Kaaw makko Buubu so wonaa e kolse bamɗi nani, wonaa e hunuko makko tinata. Cukalel ngel noon kam, omo yenana ko neɗɗo heddoro ko ronki faamde ko fotata addude ngel e genaale haa e naatde gasɗe. Hay sinno ɓe o ardi ɓe pelliti hootde wuro, kanko mo fiɓi e ɓernde makko artude e genaale he, haa o heɓa haqiiqa e ngel cukalel. Sehil makko Abu nana hucciti e yenaande nde, ina ñippi gite leydi. Gila nde baam makko haali haala jaltugol duleendu e aññeere nde, ɓernde makko koko waccii mo. Allah ne waawi tawi ko Abdullaay wi ko neɗɗo yii ko wona goonga. Hawrude subaka e cukalel laaɓi laaɓaani ɓurini mo huccitde duleendu ndu anndaa ko jogori jibinande mo. Sinno ko kanko suɓotono, o yiya cukalel ngel kulle ladde nehi walla neene mum gujjitto ina ara muyninde, ɓurini mo jotondirde e yimɓe ladde. Seyɗineeji ɗi ina mbaawi laawaade, njofto e maɓɓe kamɓe arɓe yiɗde loppitde suho e juuɗe mumen. Ngo miijo addani mo ɓattitaade Abdullaay, o soppini sara mum ngam hollude o joganaaki ɗum mettere, ma taw koko heewaani naneede walla yiyeede tan addannoo mo jiiɓaade. Giƴiraaɓe makko heen gooto anndiraa mo hulde reedu. Neɗɗo noon rokkiranoo hakkille ko haa ayna fittaandu mum rentoo. Rentaade diwata waasde toñde seyɗineeji. Sabu ngel cukalel owlingel beeli, won ko jilli ko wonaa meere mejjelde. Nde o durni miijo makko, tawi ko Sammba Funti kañum ina lemlemna baŋ yo baŋ. Mbele yo Allah omo yiya o debbo joom ɓinngel. Ina gasa tawa wonto joñcoy ɓiyiiko sabu makko heɓde haqiiqa ngel waawa wuurde ngaska. Omo yenana suhu o koko abbinoo wojere nde e ngaska he, kono wonaa e ngel watti toon hoɗorde. O wondi o waati so yummum cukalel ngel arani bookoƴel mum, omo yerliti hettande ngel e nder hitaande, jiida e jogaade kala ko feewti e nguura maggel. So wonti ko ronkere weddinnoomo ngel, yo ɓernde makko deeƴ, o annda jaagre makko gasi haa laaɓi. Heddoto noon ko neɗɗo guurɗo fof, fawre Allah jombaani ɗum. Yimɓe ndonki koko ñaami, kono wonaa ko kaali. Mi wiyaani waɗaani, mo wiyaani waɗaani, joofaama bonannde, saha noon baɗɗo ajaande fonnde no jibinde werlo e genaale. Joom hakkille peertuɗo, o anndaa no miijortoo ko wayi noon. Kanko Sammba Funti, omo yenna ngel ɗo cukalel kam, Allah suwaa tawo gasnude balɗe maggel. Kono ko heen fayaa, moƴƴere makko haaɗata e maggel ko ñande boyi walla pobbi keyɗuɗi haa mbatti saytude, pawi e maggel yitere. Ñande heen fittaandu waase. Omo woyi kanko bacce ñande darnga, kono omo yenana yummum suko ma heɓ geɗal mum timmungal to batte leefte. Tokara makko Sammba Farmata kañum fuɗɗiima haɓde cabbugol. Juuɗe ɗe ina ŋatana aastaade yanaande nde, annde suho so tawi ina ɗo, so ɗum alaa ɓe koota. Dawol makko ñaatindoyaade ñaayko e gooƴi jogori bonde e meere. Omo anndi so aynaaɓe wuro Beelel ngadirmoo mo, alaa ko jogori dañde ko omo moofta ngam duusirde ceeɗu. Nde wonnoo ko dartiriiɗo neede gorbi moƴƴi, o jaɓataa ɗi keyɗa hay sahaa gooto. Ñaayko ko ina jeyaa e ko faynata jawdi, kono kadi ina usta fereeji. Tawde ko miskiino guurɗo e ndema, o waawaa hoɗde soodde rakkal. Gaagaa waɗde ñaaykoyal seeɗa ina filta e nder waalo ngo, subaka fof ma o daw ñaaltindoyo hade aynaaɓe durnude heen jawɗeele mumen. Heen sahaaji so jayba makko yulii sabaabu nde rafi kaalis, o yeeyat piile gooƴi, o wallitoro hiraande. Mataw koye ganndal adittaako, so wonaano ɗum o yamiranno mbaɗiiko Muusa juulde, o yahan mo gese. Ɗo kam hankadi rufi ɓoftotaako, tawde omo na ɓili e nder genaale, omo suuɗo hade woodde jiiɗoɓe caggal nde ɓe njiɗa hay gooto tina ko ɓe ngoni e dow mum. Nde o weltotoo tan ko tuma nde joom wuro yamirta ɓe yo ɓe ngas yanaande nde. O heɓaani hay juuroyaade jinnaaɓe makko, saka Maymuna Geddengel mo ɓe kucciti e yanaande mum. Ɗum fof ko nganum mo wondi o. Njirum makko dogani e Maymuna korsinnooɗo mo, dokkunooɗo mo teddungal kala ɗo ɓe kawrunoo. Omo siftoro nde wayrittoo yiide ɗum hade mum hoodde joomum. Mataw wonaani balɗe nayi ko adii Mayi ina suuɗo leppi leydi, tawi omo ari galle mumen artirde gaccungol ngol joom galle mum Umar luɓnoo mo. O tawi ko Mayi ina ummini yiɗde feccitde leɗɗe ko sagginiri. O heɓti jammbere nde o fecciran ɗum leɗɗe ɗe. O wi ɗum hoto wattu ko wayni. No yiiri leefre mum ni, omo faami haaraani cellal walla taw o ɓooyata jibino. Ndeke ñande heen jiide maɓɓe karmotiri. Ittiɓe kamɓe fof e miijooji ko girñirgol Abu, joofiiɗo aññeere nde ɓe kucciti e mum wulli. On njii huɗo nana naayo. Mbiɗa anndi ko ndu henndu Ceerno Seydu wiyatnoo duleendu. Jooni de mbaɗen feere kooten, ɗoftoɗen yamiroore makko. Abdullahi yehi haa wiyi ina haala hayti, woni e moosde. Baaba Demba hucciti e ɓiyum wi ɗum, aan kam poɗɗa ko arde koota wuro hade ma wefteede ngaddana kam caɗeele. Kala ɗo kenal ina fayde e duleendu. Mate a ndaaraani lekkuuli e puɗi taari en ɗi fof ngoni koye dimbaade. Ko Allah wutti henndu mum. Ko ɗo Baaba Demba teski wonde genaale ɗe ko taari ɗum fof koye ɓolɗude ngoni. Adan so wonaano cuusɗo reedu en ndotaano rewde ɗo gooto. Hay gooto, hay dawooɓe gese waalo saanga kuurne, ko ma padondir so ina ndawa wenndoga walla ina njofta mutal naange. Kono jooni so neɗɗo dariima hakkunde genaale ɗe ina soyno wuro. Bamɗi e ndammiri nana tan col sorsa ina nduro e dow gaññeeje. Kala nde Allah ɓilti mo e o nganum dogɗo e dow makko, maw diisno mawɓe jama mbele feere dañe no genaale ɗe mahira, tata taaro ɗum haa hawra, haa heddo damuɗe. Nden so wonaa neɗɗo, wonata hankadi jawdi ndi koyɗe nayi arata ina yaɓɓa e dow gaññeeje. Ko ɗum tan waawi faddaade yooro ngo leɗɗe ɗe mbilta. Nden kala jiɗɗo ma waaw arde wubbude huɗo so ceeɗu jaaliima. Yanti heen hay gooto jogataa ko miijo soppude kooce walla guumuule ko fayniri nayi mum e bamɗi mum. Sukaaɓe wuro Almaami saakiiɓe e duunde Baaba Aadama ma coftu e addude balle mumen haa tata ka daro. Tawde maango juma ka ngam wattude ɗum jama woɗɗoyi, tata ka yo naatane, mbele Allah e ɗum laato e dumunnaaji garooji. Baaba Demba wi tawde maango jama ka ngam wattude ɗum juma woɗɗoyi, tata ka yo naatane, mbele Allah ɗum laato e dumunnaaji garooji. Omo fiɓi e ɓernde makko kanko joom wuro, wonde ko wuro makko jogori wonde arwaniingo maade tata genaale e nokku he. Fuɗɗude moƴƴere wuro Almaami ɓoydi heen. Omo yettira ɗum darnde jibinannde nde teeŋti e ɗanniyankooɓe ɓe. Kala mbuuɗu gooto e maɓɓe hocci feccat, nelde heen wuro e ko heddii ko foggitore jawdi. Waɗde alaa waktu juulete e jama he tawa ɓe neldaani duwaaw ɓamtaare e ndeenka Allah. Diiwaan o fof ina anndiri jama ka wonde nokku jaabanaaɗo duwaaw caggal nde Seeku Umar e hoore mum juulno ɗoon, waɗi heen duwaaw. Kono haɗataa haa jooni dowuuji ceerataa e waɗeede mbele Allah ina hisna ɓesngu cariingu e ladde. Sabu teskaama sagataaɓe heewɓe ina cankoo caggal leydi. Heewi leliiɓe e genaale he ko ɗanniyankooɓe rafanooɓe ngartira walla hawruɓe toon e lajal mbirna e genaale he. Ko goonga ko Allah waɗata haajaande mum e dow mo wela kala. Maayde faltaaki suka e mawɗo saka ɗanniyanke e jooɗiiɗo. Kono rafiiji liɓooji suhaaɓe ɓe to leyɗeele Afrika hakkundeejo e mo worgo ina gasa tawa mbonaani heen. Kamɓe mawɓe ɓe, huunde fof koye hoddiri ɓe pawata ɗum, kono maayɗeele ɗe keewi kaljini. Ina haani ƴeewteede ko haalete jamma e ñalawma, wodde ñaw mbiyeteengu sida. Rafi mo suwaa tawo yiitaneede safaara, foti ko moolaneede rente, waasa nanngireede bolle puuyɗe e cahaneeje. Kanko joom wuro omo sikki ko ɗum rafi ahiru zaman, ahiru zaman. Omo sikki ko ɗum rafi ahiru zaman. Ñaw ngu sellata, yooɓotoongu sagataaɓe fonnooɓe lomtaade jinnaaɓe mumen e ɗowgol aduna o. Ngol ñaw ari ko firlitde aduna. Ina foti haɓeede tawa ko hilifaaɓe diine e jinnaaɓe kaani ardaade heen. Kanko ne, ma o daro heen hakke baawɗe makko to heedi ɗo. Kala to nodda, omo yarliti woppude haaju makko, mbele ñaw ngu ina foole, yalta leydi ndi e aduna o. Nde tawnoo bone ficcat laaci, so rafi o ummorinoo ko bannge goɗɗo, jooni kam reɓi haa memi renndo ngo fof. Haɓde e rafi adori ko rente, jeertine renndo. Tawde wiyaama ñaw ngu ina raaɓa, hay jibinannde rewre nde jogoraani wooreede e ngo wobaawo. Ina haani kala tinɗo ina soomi ñaw ngu wakkiloo to Allah, waasa wondude e suddiiɓe mum hade bonnude aduna mumen. Hay to bannge safaruuji ganni ina foti ƴeeweede mbele rafi o ina yiitane safaara. Jamaanu ina yaawi ko waylotoo, kono e sahaa makko, kala rafi jaaɗo e neɗɗo, kala rafi janɗo e neɗɗo, won lekki walla puɗol baawngol ñawndude ɗum. Nder genaale ɗe ɓe ngoni ɗe, kala lekki ngonki ɗoon, won rafi mo safrata e neɗɗo walla e jawdi. Alaa ñaw ngu safrirtaake leɗɗe, heddotoo noon ko anndee no waɗirtee walla ñaw heen fof no foti ɓetantee e leɗɗe e hol heen foti huutoreede e no foti waɗireede. Ɗum jiidaa e cefi ɗi mawɓe men huutortonoo. Sahaa ɓenni nde doktoor alaano geɗal e ɓaleeɓe. Kono jooni kala ko ŋosi neɗɗo ko ma dogana safaruuji tuubakooɓe. Joomum selli sellaani ko ma kine mum lammu, tawde joowante cogguuji leɗɗe. Tuttoo kadi tamba yaa ngarta haa kala nde accira walla haaɓi jooɗi. Ko ɓuri heen heewde ko ronkere woppinta ɗumen safaruuji hay sinno cellaani. Sinno ko sago makko yonto o tiindoo e safaruuji tuubakooɓe, kono waɗde heen safaruuji ganni. Hay gooto waasa nanngirde gannde mawɓe men hanki ko meere mejjalde. E to ɓadaade de haa heɓa no duusiri aduna. Safaruuji ganni e cefi wonaa ko yawni. Kaani ko yaadineede e gannde tuubakooɓe, kala heen ko ronkira mbele goɗɗo heɓɓito. Kala suka daññooɗo gaañannde, yamiraa yo haɓɓu heen baajol gawdi jaɓata. Tawi noon anndaa ko ɗum sellinta e tatanos, wonaa pinngu, wonaa alkol walla lekki mboɗeewi waawi ɗum. Mawɓe adanɓe ɓe mataw ngonaano jannguɓe binndi, kono ko ɓurnooɓe finde e fertude woodaani. Gannde maɓɓe keewɗe ko e teskuyaaji ɓe pawnoo ɗumen, sabu yenaneede ko teskuya woni ngooroondi ganndal. Ko heewi duri e ɓernde Baaba Demmba e o beerewe. Ɓaadi noon ɓe cabbiima ko juuti, ɓe njiyaani duleendu. Heddiniima ko yamirde suhaaɓe ɓe ƴeftude pikkuuji mumen e peeluuji mumen mbele mbaawa yettaade e yanaande nde. O wii ɓe hankadi, ɓattoɗen, ƴeewen so won ko njiiren e maale kurko o hade ñawlude haa ɓurta. Mboɗo hulu ni hade waɗde tawɗo en ɗo, tawa arno ko juuraade. Nde ɓe njetti, Abdullahi diirani ngaska ka yiɗde ɓurɓude heen lootol. Kono joom wuro haaytini mo, fawi heen, a jaaraama Abdullahi, arti e Samba en waɗde gollal mumen. Wonaa meere addani mi suɓaade ɓe. Aan Samba Farmata, ƴeewanen ngaska ka no sifori. Elle ko ɗum Bacca fanno. O ñori, o haɓɓi kaala e dadorde, o innani ngaska, o weri lekkon maay kon e kuɗal gonnokal ɗoon, o fuɗɗi. Baaba Demba siftini mo ko neɗɗo yiilete, waɗde nde waarata jam jam. Nde o nokku peeluuji seeɗa, o ƴeesti hoore, o wiyi, ka ngaska junnitaaki, ka waɗi ko lompoodu. Ka ɓuri yaarude ko to lelnde maayɗo o, sabu leydi ndi ɓeydoto tan ko yaabde. O yiɗi jokkude asde, kono Baaba Demba wiyi mo, sabbu seeɗa Samba. Ar dartoro gaay. Aan Samba Funti, ƴettu pik o, njurbita kooce e leɗɗe keddiiɗe e yenaande he. Joowir ɗum bannge gooto, tawde ko en wattooɓe heen kadi. Abdullahi Abu dartori bannge ina ndaara Samba Funti no ittirta kala ko fawinoo e aññeere nde. Nde koocon e berem lefi ɗi fof ngasi, Baaba Demba yamiri Samba Farmata nde huytata leydi maayndi ndi fof, haa waawa rewde ngaska ha tawa ka joortaaki. Ɗoon Bacca saanni sabu añde hade yenaande nde mabbude. O rewi ngaska ha o tawi e ka ɓeydo abbaade ɗo gooski ki fotata wonde ɗo. O hawri e leɗɗe seeɗa peccitte baɗanooɗe kiirimmeeje ina mooɓi haa ɗeɓi wontude ndufndufoldi. Omo waɗiri junngo, omo yaltinira ɗe gootal gootal, haa itti mo e samaawo ko ejje wuuɗaango henndu. O noddi tokara makko ara seetto ko nani ko. Kono heddiiɓe ɓe fof ɓattiti añde luureede. Kamɓe fof ɓe nani sawlaango henndu. Moni kala haawa ko ɗum fotata wonde, haa Abdullahi deeñi hakkillaaji maɓɓe. O wiyi ɓe ko gasgel tokosel cewngel ngaska ka henndu naatirta. Ko ɗum woni wuuɗaango ngo. Baaba Demba heɓɓiti wiyi, Samba en ɗiɗo ɓe, njaafoɗon, kono wallahi Abdullahi haaliniino mi gasgel ina sawndi ngaska mawka ka. Kono diw hakkillam haalande on. Jokku golle ma, Samba. Ɓe njaatiri caggal Samba Farmata woni e nokkude leydi, ina yaltinira seesa, ina rewi e ngaska ha. O waɗi junngo yiɗde ballaade leggal haa ngaska ka yufi yufti. Ɗoon tan o wi, "Engeli!" Kamɓe fof ɓe mbaddi ada, moni kala ina yurno ko yii ko. Allah holli ɓe gite maɓɓe jahran, cukalel ina leli, ina heddi ɓanndu meeru, kono ko keeci ki tan feeñi. Samba Funti yiɗi jikkirde ngel noon, tokara makko filtini junngo makko, wiyi mo, "Waaru seesa, ko ɓurno saɗde ko dañaama, so anndude ko neɗɗo woni ɗo. Jooni kay, ndokke kam seeɗa, mi ɓeydo yaacinde ngaska ha, haa mbaawen heɓde ngel no moƴƴi. E oon sahaa, so tawii e ngel wuuri, mbaawen yaltinde ngel ko aldaa e tana. So wontii ngel wondaani e wonki, ɗoon wonata yenaande maggel kisa." Najoore ɓeydani maamaɓe, moni kala motti foofaango, muumɗi sabu ronkude ko haali. Baaba Demba ɗo woni ɗo seeraani e ñuumbaade innde Allah e imsindaade. Hannde Allah holli mo ko o meeɗaani yiide, o meeɗaani sikkude ina waawi woodde hay e koyɗol. Kono ko naji ko fof, ko Abu ɓiyi ko ɓuri wondude e kaawis. O nanndi kono junniraaɗo gite mum waɗi sootiiji. Koyɗe ɗe mbayno piilondiraaɗe, o nanndi e bempilaaɗo. Nde hakkille o arti, haa o yenana wonaa e koyɗol o woni, saka o hoyɗa. O ñaagii e ɓernde makko nde Allah waɗata tawa cukalel ngel ina wuuri. Omo heɓi haqiiqa, ngel wonaa neɗɗo meho, ngel waasataa wondude e sirru. Kanko o meeɗaani goongɗinde haala Abdullahi ka. Tawde noon ko kanko fawi heen yitere, jeddi ngalaa hay so tawii suko o wondaani e fittaandu. Ɓaade e ngel e nder ngaska e nder genaale he tan yoniima. Ma o ɓeydo jaggude Abdullahi, o teeŋtini cehilaagal maɓɓe. O ɓeydiima heɓde haqiiqa neɗɗo makko hono Abdullahi ko ganndo cuuɗiiɗo. Ma waɗ feere haa waɗa ko heɓi e mum, ko omo reentoroo aduna. Omo anndi sinno ko kanko leƴƴinoo cukalel ngel e nder genaale, liwal ndaddo ɓurata mo yaawde saka adoyoo mo wuro. Ete o sikkaani so tawii ma won mo haaltani, anndi hade makko faweede wonde penoowo. Abdullahi kam o yenanaama wonaa neɗɗo meho. Gannde ɓaleeje ɗe o jogii ɗe, nafooje mumen na peeñi. Ko heddii heen ko, ko juuɗe 10 o salminirta ɗum. Samba Farmata waɗiri seesa ina weera haa cukalel ngel feeñi. Abdullahi ɗo nanngunoo e koppi ina turi ina ndaara, ɓattitii no moƴƴi, ƴefti konngol. Mi ñaagori sabu Allah, ndokkon kam wune mi yaltina kurko o, mi wona gadiiɗo memde ngel. Kamɓe fof ɓe ndeƴƴi, alaa jaabiiɗo. O anndi ɓe njaɓanii mo. Samba Farmata jonci, Abdullahi turi ngam ballaade suko. O nanngiri seesa e koyngal maggel, o woni e waglidde ngel haa ngel ajjoo, ngel ɓosondiro. Ɗoon o yenana e ngel wuuri, o fooɗiri koyngal ngal jam jam, kono ɗum tiiɗiri mo. O miiji yaa taw juuɗe ɗe walla hoore nde alaa ɗo ɓili. O naanni junngo ngo haa woɗɗoyi, o tawi e ngel nangti ko wayno bagi ni. O ummini hoore, o naamndii ɓe: "Onon kam, mbiɗon holnde debbo leliiɗo ɗo hawrunoo e lejal?" Ɓooyi, sabu hay so dañaani hiraande kam, ko seeɗa jaasata ɗum. Jaabtiima ɗum Samba Farmata. Abu ɓeydini mo heen ko Maymuna sankinoo dañi ko lebbi 7. Ɗum ina laaɓiri mo no diidi juuɗe makko ni. Abdullahi wii mo, "Ndeen no dey ina haawnii. Sabu dumunno poɗɗo noon, bagi waawaa gaay wonde tawi mooƴaani haa wonta leydi." Luɓam peelo Samba. Hade makko waɗirde peel, o naanni junngo, o fooɗi tekkere nde. Kono ɗum ƴaggiri mo no feewi. O laaɓa bagi o ko guurɗo. O seŋti junngo suko o e bagi he, o fooɗi ngel haa ngel ari, o ƴeŋtini ngel dow, o totti Samba Farmata. Kaawis Allah nanngi ɓe kamɓe fof, sabu cukalel ngel furɗaani, alaa ko barmi mum. Ngel fooɗti, ngel feerti gite. Samba Farmata ɓuuci ngel e aɓoku, ngel moosani ɗum, ngel woni e lemlemnude. Nde ngel yii heddiiɓe ɓe, ngel woni e ƴusde e ngel lemsindo. Goronam, koko heyɗi. Werliiɓe ɓaadi Baaba Demba, gite mum ina ngal ngal no gonɗi yurmeende. O ƴefti kaala makko, o woni e mojje ngel. Eɓe mbadda e maggel jab jabti, kanko e Samba en e Abu. Moni kala ina ƴeewa mbele ma won ko yii e maggel ko ina haawni walla ko yalti sifa innama aade. Abu ɗo ƴettunoo suko o ina fawi e becce, ina yeeƴa haa woodi ko ɓuuɓi e ɓanndu mum. O giddi, cukalel ngel feeki, tawi ko ngel taari ngel. O woni e yejji ngel haa ngel deecci, ngel woni e muynude peɗeeli maggel haa ngel ɗaanti. O suutiri ngel seesa, o yuurni les maggel haa o anndi ko ngel gorel, o leltini ngel e wecco makko. Sa yaani suho o duññoo mo sikkude ko ngel dewel. O laaɓaaka so heddiiɓe ɓe keɓi anndude ko ngel woni, kono kanko kam o heɓi heen haqiiqa. Abdullahi, ko ɓe ngoni e jabjabtondirde e suko o fof, tawi kañum ina yiɗi anndude bagi gonɗo nder o, mbele ko ɗum kasanka walla goɗɗum. Omo yenana kam waawa wonde kasanka debbo biyaaɗo kañum leli ɗoon o, ɓaadi abbiima e lebbi jeeɗiɗi e wiyde Abu. So tawi omo yiɗi dañde heen ko laaɓi, alay sago o rewa e bagi o haa o annda to o haaɗoyi. O ƴefti peelo, omo waɗa ndewmi tekel, haa o yenana ko ɗum bagi maayɗo. O felliti yaltinde kasanka ka haa o fawa heen yitere. O eti ñoortirde ka noon o ronki. O waɗi kadi peel, omo ittira leydi ngondi e saraaji ɗi, sabu sikkude ko kañum jorti e bagi he. Kono ko Allah holli mo ko saabi o yiɗi wullude kono ronki. O ɓaajiri ɓe feɗeendu, ɓe ndiiri, ɓe tawi tigi ko maayɗo woni e nder kasanke he. Abdullahi wayno muumɗuɗi ni, wii ɓe, "Eskey golle Allah. Mbiɗon debbaajo leliiɗo ɗo maayi ko ina abbo e hitaande. Ndenne de ko kanko jibini kurka o, seede mum nani." O joofi maayɗo, ɓe njii lelnde cukalel ngel ina sawndi enndu debbo o, ina siimta kosam. Najoore ɓeydiniiɓe, ɓe miiji ɗum waawa wonde. Baaba Demba natti haaweede cukalel ngel, jooni woƴi ɗum ko anndude mbele mo ɓe cikkatnoo ko maayɗo o yataw wondaani e wonki. O yamiri yo ɓe njaltin gooski ki haa boowal ɗum laaɓa. Mbele Allah ni tawa Maymuna ina wuuri, ɓe nawta ɗum wuro, kañum e ɓinngel ngel. Ɗon tan Samba Farmata joli e ngaska he tawoyi Abdullahi. Ɓe cuuti kasanka ka e ko soomi ko, ɓe tawi ko bagi daneejo tal, elle ko hanki mum ubbono e leydi. Hay lati jaadunooɗo e duttuɗo e joomum o alaa ko wayli e uranteeri mum. Kono ɓuri haawde Abdullahi ko neɗɗo o wonaa neɗɗo timmuɗo, sabu nanndinta mo ko e neɗɗo bannginta. O wii, Maymuna o mbele ko kaarnooɗo cellal e nguurndam mum? Eey, eey, so wonaa ko sowi ko, o heewaani rafiiji, jaabtii mo Samba Farmata. Abdullahi wii ɓe, alaa, mi haalaani ko feewti e rafiiji cellal. Njiɗmi anndude ko so tawii ko neɗɗo bannginti, maanaam junngo e koyngal ina timmunoo. Ɓe teeŋtini kamɓe fof haarde makko cellal haa o dawi o suuɗi leppi leydi. Abdullahi wii ɓe, ndeen noon ƴeewe. Nde o huurti kasanka ka, ɓe tawi ko bannge ñaamo debbo o tan nanndi e ko wuuri, alaa ko woodi e bannge nanal ngal. Baaba Demba e Samba en yanti e Abu, laaɓaa ko Maymuna geddaaɗo lelii ɗoon. Kono alaa e maɓɓe jaɓɗo ko Maymuna woni yummum suko o, so wonaa Abdullahi. Holno maayɗo jibinirta? Baaba Demba felliti haalande Abdullahi goonga. O wii ɗum, Abdullahi, a gooŋɗinii haala maaɗa, so wiinoode a yii cukalel ina woni e nder genaale, etee aɗa heɓi haqiiqa ko bani Aadama. Jooni Allah walli en haa en kumpitiima wonde eɗum woodi. Kono noon wiide ma ko Maymuna jibini ngel sabu kosam njaltujam enndu mum, ɗum kam ina heddori sellude. Joomiraaɗo holli en kaawise, so tawde maayɗo fodde lebbi 6 haa e 7 waylaaki so bannge gooto. Ɗum kam ko maale malaaɗo, kono paama nde o sankoroo nde ko e reedu teddundu, ɓaadi ko e ŋatwere nawti mo, o wirna o heɓaani jibinde. Nden noon mi sikkaani so ko e nder ngaska he o heftoto. Ɗoon tan Abu heɓɓiri wi, "Baaba, min dey mbiɗa gooŋɗini ko Maymuuna woni yummum suko o. Maale njiiɗen ɗo ɗe njoni kam. Yanti heen oɗon nganndi kam, Abdullahi anndaano may, saka ko cowinooɗo, saka annda ko kanko fotata jibinde ngel. Njaɓen ko baawɗe Allah kolliten annduɓe." Sammba fuunti dimmbini hoore ngam hollirde ina renndi miijo e Abu. Sammba Faarimata noon, nde wonnoo kañum ɓuri suusde Baaba Demmba, wi ɗum, "Kaaw, en dañii ko njiɗnuɗen so laaɓeede haala Abdullahi ka ina woodi. Aɗa anndi ko heddii? Mbaɗten Maymuuna e lelnde mum aamde, nawten suko o, totten Umar, joom galle makko. Ɗum ko golle Allah haalotaako, anndottaako. Joomiraaɗo ko joom mbirniiji. Wiyde eɗen ngannda holno suko o jibinira gasanta en. Enen njiiti gite men bannge e Maymuuna waylaaki. Ete o dañi e leydi lebbi timmuɗi. Mbele ɗum hakkille ina waawi ɗum jaɓde? Min dey, sinno wonaano mbiɗa tawa, hay sinno ko aan haalani mi gooŋɗintaano. Ñawli, nawten suko o, ƴeewanen ɗum ko ñaami. Heddoto noon ko dañde hakkilantaagal timmungal no kaaldiren ɗen alhaali o Umar e banndiraaɓe haa gooŋɗin ɗum. Mboɗo anndi kam, ɗum weeɓata, kono emin nganndi juumtugol hakkille ma, ma waaw famminde ɓe haa kulol waasa dookande ɓe. Ittata noon, aɗa waawi yettaade moƴƴuɓe diiwaan o, kumpitaaɓe huunde nde. Gooto heen kala waasata adda heen miijo mum, yoomna en peeje. Ina gasa tawa ko wayni won to meeɗi waɗde, annduɓe kaalana en to wattindi, enen ne ndewen heen. Min Sammba, ko ɗum woni heen miijam." Baaba Demmba anndi koye mum sabba. O faami suhaaɓe ɓe mbaɗi haɓɓere wootere, njaltini feere. Jooni noon waɗɗiima ko abbitaade e maɓɓe, walla o itta feere maɓɓe nde o watta ɗoon wonde. O wii ɓe, "Ɓikkon am, feere ko renndaade, haala ko hawraaka. Hakkilantaagal wayi kono mesalal ni, suko ina hocca, mawɗo ina hocca. Ko Sammba Faarmata haali ko, so tawti konngol Abu, mbeɗa sikki ina nanni, ina faamni. Ndeen noon mi tawti on. En manti Allah, en tuubanii mo, sabu hannde o maandini en cettayal e mawngu makko. Ko njiiɗen ko yoni maayo fodde ɓurde hulde Joomiraaɗo. En njettii mo nde o teddiniri en yiide ooɗo suka. Ellee ko en nulaaɓe njogorɗen wonde, sabu ko heewi ina sabbi en hakkunde men e renndo ngo. Koye men o rewni peeñɗi suko o. Ɗum ɗo fof noon, ko aan Abdullahi woni sababu o. Wonaa meere waɗi Joomiraaɗo hollude mo suko o, ngaddaa ma laaɓeɗaa ko ɗum neɗɗo walla alaa. Hay gooto e men sikkaano ko e nder qabri ngel wuurnoo, saka noon ko e maayɗo ngel yalti. Keñe mbatte jiyaaɗo Allo e suudu mum, kooton wuro." No Sammba wiiri ni, won ko sabbi en toon, ko wonaa hakkunde mburu e kosam. Ɗoon tan o yaatiri caggal, suhaaɓe ɓe peewniti may, naattini ɗum e lelnde mum, pawti heen koose seeɗa, ndoonii ɓe, kanko e denndaangal maayɓe, ɓe paati wuro. Baaba Demmba e Sammba Faarmata ndewi laawol Woyndu Sammba Ñonndel, heddiiɓe ɓe carondiri hade joogooɓe teskaare eɓe ƴefta cukalel. Nde ɓe njetti wuro, Sammba en ɗiɗo fof ko ɗoon ndewiri kooti galleeji mumen, ɓaade mbaynanooki. Abu nana ƴefti suho ina takki e becce, ina muuri mum kaala. Ɓe naatiri galle, kanko e Abdullahi, ko eɓe moyto haa nder suudu. Nde tawnoo ko Abdullahi heewnoo fewnude kosam, o naati nder suudu goggo Mariyata, o itti toon kosam ɓiranooɗam e subaka he, ngonnoɗam e dow kaggu, o waɗi e korel, o nawi suudu maɓɓe. O yamiri Abu yo yarnu suka o, hade heege findinde ɗum, o wulla e dow maɓɓe. Kono Abu itti mo heen, wii mo ko ma kosam ɗam wulne, nde suka waawa ɗum yarde. O yalti, o eeri Maari tokosel, mbele wulnana mo kosam ɗam. Baaba Demba nde faandi wuro, siftori Ceerno Seydu wiino ɗum, Ceerno Seydu wiino yo nele mum ngam humpitaade ko ɓe ngartiri. O tawi noon yarande hoore mum ɓurata. Yahande hoore makko ɓurata. Nde o yetti, o habri Ceerno no ɓe njiiri e ko ɓe ngartiri haa joofi. Woni konngol Ceerno Seydu, ko wiide Allahu Akbar, ko Allah woni mawɗo. Eskey bajjo gooto teelɗo mo yeewaaka. Ko njiiɗon ko dey, Joomiraaɗo haalino ɗum e deftere mum teddunde nde. O wiino omo yaltina ko wuuri e nder ko maayi, kono kadi omo yaltina ko maayi e ko wuuri. Ko njiiɗon ko, ko goonga ina haawnii, kono hoto njejjiten won ko ɓuri ɗum haawnaade. Baaba Adama alaa yumma, alaa baaba. Ƴeew yummen Hawwa jogii tan ko baaba, alaa yumma. Allah tagi Annabi Iisaa ko alaa baaba, yaltini ɗum e neene mum Mariyama. Ngel ɗe cukalel ngel koccuɗon, kañum kam ene jogii baaba e yumma fof. Heddoton noon ko alaa e men gannduɗo no ngel jibiniraa e nder qabri. Allah reeni ngel, wuurni ngel, Allah reeni ngel, wuurni ngel e maayɗo, danndi ngel e barooɗe ladde, haa nde o welanoo, o waɗi peeñ, mbele e ngel artiree wuro, ngel wuurda e wuurɓe. Ɗum ko haa ngel nehoo needi yimɓe, ngel jogoo hakkille naftoowo. Hakkille kala nde naftoraaka lorlat. Hannde to Maymuna leliɗo weltiima sabu anndude ɓiyum naati juuɗe koolniiɗe. Ko gaay tan ngel waawi nafde mo. Sabu so Allah haaji haa ngel mawni, sahaa fof ngel nelda mo duwaaw o yettoo mo. So tawii ngel moƴƴanii renndo ngo e kala fannu baawɗo wonde, maw fecco heen e baraaji. Ñaagono-ɗen ngel Allah nguurndam njuutɗam haa ngel ɓura yummagel juutde balɗe. Nde wonnoo suhaaɓe ko tato, kolliraaɗo, luɓaaɗo e dokkaaɗo. Kolliraaɗo woni suho jibine maaya tawa wattaani nafde jinnaaɓe mum. Aɗa anndi so ɓinngel jibinaama maayi law, ko yiyannde tan daña e mum. So cukalel wuuri haa watti nuleede maayi, ngel wiyetee mo Allah luɓri jinnaaɓe mum. Hay sinno ko e dumunna daɓɓo kam, jinnaaɓe mum kuutoriima ɗum. Jaaɗo noon haa mawni, jokki jinnaaɓe mum to nguura, safaruuji, hajjunoyde e ko nanndi heen, oon woni suka mo Joomiraaɗo rokki jinnaaɓe mum. Yo Allah waɗ mo dokkaaɗo. Waɗ feere njahaa, so a fooftiima no moƴƴi, nulana Umar Yero, ciimtanaa ɗum fof no yaari. Omo haani yettirde ɗum Allah, o ɓeyda dewal makko Allah, o tiinnoo e ko resndaa ko, o nanngira ɗum juuɗe 10, sabaabu nde joom suudu makko o gollirɗo maale malaaɗo. Mi woppit ma njettoyɗaa galle, pooftoɗaa hankadi. Gardiiɗo seerataa e haljineede, nde wonnoo donngal ndoondiɗaa ngal ina muusi, ko ma wallitire muñal e pellital. Neɗɗo so ardinaama, wiyaa ko yo heed caggal. Min ngoyaani kalfaandi kiisndi Demmbam. nden moƴƴere, Allah yoɓ ma hannde. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.